Madame Coumbadom, njettima awoni gardiɗo caravane la diaspora iwruɗo France en banggue France en Angleterre en e Afrique foof ari ɗo pour waɗugol tournée Sénégal ɗo mais problème haala heewi e mun quoi yimɓe ini président tottima haaliss 10 millions a watti ɗon e mussoir ma fanki ayni kan jeeyi koko on tontotoɗa yimɓen ɗo tontotomi yimɓeɓe tan ko min gaari addimin ko ligganade président wallodirde mum e yewtirde bandiraɓeɓe président en ji ligguey mo liggui o eko waɗe Sénégal e changement mo waɗi sen mbi le plan Sénégal émergent mo waɗi o eko walli aussi ɓiɓɓe Sénégal naɓe ɗanniyankoɓe la diaspora eko waɗani ɗumen eko golli eko gollani leydi ndi koko so Sénégal changi changement ko enen foof min gaari nangodirde e yewtirde e bandiraɓeɓe min garani ni wone nokkuji ɗi ganduɗa ɗon wonani ɗiggui walla président ala kono faɗo ɓeydaddande kono ustata ko wadde un renfort addimin min gaddani kay wonanɓe ɗo président ɓe liggati ala ko un renfort min gaari e yewtidde bandiraɓeɓe ganda kadi élection ce n'est pas une élection qui est facile qui va être facile aussi donc min mbaɗino ɗum haade makko laamade golne kadi min gaari min mbatti 10 millions moɓe kalata o mi nanine haale mi tinine haale 10 millions maɓe kaloro effectivement mi heeɓi les 10 millions mi heeɓi les 10 millions les 10 millions sont destinés à wadde les activités wadde hen 10 millions wona ko peccete wona ko sendete non 10 millions waɗaka no fecce yimɓeɓe no pecce haaliss o 10 millions min keeɓi ko jafe jafe min keeɓi hen caɗele toppitimi ha wadde lijante min jalta eɗen caɗele par ce que min ponno yaltinede ɗomin mbaɗano logé ɗo par ce que jaati gueɓe amen ɓe mbinomin somin gaari en charge logement amen e ñamdo amen e yardi amen ɓe mbaɗi ga démarche uji ɓe mbaɗi ɗumn convergence de la banlieue convergence de la banlieue finalement ɓe joɓini min ko diwani jammaji ɗiɗi tati ko heddi ko joom galle o ari wi il faut galleji ɗi foof libré min jalta galleji ɗiɗo libré min jalta min gummata ko caggal leydi yimɓe ne gaari wiye ene jaaha minen min tinani ɗum bettumin e nder hen madame mbakke awa joom mbakke la présidente des femmes e vice consul hawre ene ɗo de france à pair france ari yimin tawtora ñande réunion men itti 500,000 franc cfa tottimin temedere ujunere yimin da min ballitoro ko ballodimi hamin jarnomo aussi de passage o remercie madame mbakke et heureusement aussi c' est 500,000 de madame mbakke awa joom mbakke était là parce que nde propriétaire ari wiyo yalte ko on haaliss joguinoɗo haaliss o ibrahima ndiaye nomi o haaliss mbimi yo ittu nde ɓe noddi élimane camara yo ar less propriétaire nan less ne wonde e secrétaire général less wonde yomin mbakkiti les lieux ko ɗon ibrahima ndiaye itti haaliss o totti élimane camara e nawi less propriétaire o yooɓa nde yooɓa ha gassi ƴettumi noddumi le propriétaire o mbimi haade wonti noddumi kamɓe convergent mbimi onon ko ɗum wonon mbino ƴetta en charge ɓe kolli ɓe ngala ɗum woni kisa mbimi donc mi wawa woppirdini yimɓe par ce que woni hen wonani Dakar koɗi ɓeno koɗi mbur ɓeno cohli thies ɓeno koɗi casamance ɓeno koɗi fan kadi enen hayso jomum ne huuɗi ɗo garɗo vacance eɗen gandi ummiɗo ladde so ari vacance holko arti to tawi ɗo sa ari aɗa jogui ko dokkuɗa bandeere e famille e déposit ma walla aroɓe darti kono gardani ɗum gardi tan ko ligguey caravane gardi ko so gaari yimɓe foof ndendi jippude sa ari jiitata fereji ma ɗi joguiɗa sa ari famille vacance e ɗum jomumen keɓanaki ɗum donc mi ardata e jomumen hande woppani donc j'ai fait pour protéger les gens mais en même temps joni woodi i haalɓe in ma totta part maɓɓe 10 millions oto tan woyi won wiyoɓe recrutement part mumen haaliss e haaliss o ala part haaliss o tottata ko yo liggore foof defama kadi koɓe kalata ko ɓe ganda haaliss o est ce que ko holto ummi ɓe ganda koye président ummi ɓe ganda koye ɗum ɗo haaliss o soon des autorités tottimi haaliss o min haaliss o mi heeɓi ko les autorités rokki haaliss kaaliss hokkama so kaaliss hokkama ha gassi holkoɓe ndarato hoɓe kaala président hokkimi président waɗi dani pourquoi président ne jogui ko waɗi mérité hande ɗo gonɗen ɗo opposant nan kuccite men on est à la veille des élections wona haalde haala kaaliss haaliss yilete walla feccude kaaliss en goppi caggal par ce que nawi en oppinen leydi ndi nawi en france ko liggade dartude kaaliss ko toon goppuɗen wona ɗo kala mbuɗo dokkaɗen c' est destiné à wadde activité ji ɗi addi yimɓeɓe ko ɗum haaliss o waɗira mi waɗirani hay darana kadi de kemmi kaaliss o ne goi ko réglude les problèmes min gayni depuis le 8 décembre jusqu'à là ko hen min jogui logement ji amen foof ñamdu amen e yardu amen ko hen passe uji amen ɗi min ƴettata auto ji min luwo min mbaɗa ɗo nde min mbaɗata meeting ji amen ɗo Dakar foof ko hen min gayni sappo e nayyi région ngaji Sénégal ɗimin tourni auto ji luwaɗi hen e carburant mum e ñamdu e yardu e nécessaire uji amen ɗimin mbaɗa foof koye nder 10 millions he waɗa
kala mumin ngari jeyado e caravane he so min jehi waɗi bottade walla hirade min guittan ɗum ujunna sappo min mbiyo da walla to hamin gandi ujunna sappo de yona ha fere mum kono ko sombuli ko hen itta totta yoɓa hen ko ɗum waɗa mbuɗumi ñaman sinno komi detturminoɗo ne mbiyama yomi aral kaliso nde mi yaha min goto par ce que min tan goto haala ko min tan goto innam hokkano mi yarani ko min hokka kaliso min tan goto dokkirami kaliso ko yo waɗiri hen mi kalmisi en keeɓi jafe jafeji en donki no mbaɗirɗen hen avancé mi namdima waɗirama hen mi ari gonnoɓe ɗo mi namdima les convergences et les autres goto fof yo addu hay sinno ko jogui min ndendina e pied mumen goto fof wi fiyani ko france naɓe donc on saaha piiɗo kaliso mum gaddi hay goto jeeyaɗo e caravane he wi ko ngala piyani ngala piyani kadi komin piiko les 100 euros ji ɗi ɓe mbi kadi yomin gaddu mbimi ala min ngala hen ɗumo waɗi on mbaɗi min ni min guettata les 100 euros ji min no mbettotamɓe hay finno mbe totto mi tottani on wonko ɗum reeni ko wona ɗum calimi rokkude hen haaliss o ha heddi la veille de min jahra au niveau de Congo ɓenne gaddi cotisation mumen totti min c'était 1 525 000 min guitti foof mbaddum hen ndendire haaliss o ñande min jahrata min yaade kam foof mi joɗi min haaliss o kabumi a timmen côté les 10 millions hee ko hen min continue hebde logement jama hen min mbaɗi sione min garti hen nde min garti kadi 100 euros ji mabɓe ɗiɓe tottunoɗi emi gonɗo goto men foof mi ruttudine ndehe ɗum woni réunion alterné ɗum woni réunion momin mbaɗi onde min mbaɗi grande joni 10 millions ɓe mbi joni 10 millions Mariam Siviɓe la secrétaire wonde 10 millions haalino 10 millions nan ɗon hay mbuɗi itta hen 10 millions itta so Mariam fii wi noon walla haali e nder hen ko ɓiyamen mi yiɗa haalde par ce que min les jeunes somi yiɗumen tan ene mbaɗi impliqué dans la vie politique mi waɗat ɗumen encouragé mi waɗat ɗumen accompagné hakke bawɗam surtout un jeune jibinaɗo to France caggal leydi yiɗi nadde e nangande leydi mum ene wonda e amen minen jinnaɓe mum on jiɗanmi ko wadde ɗum encouragé mi wadda e mum hen ɗum tagui iyat certaine chose jarani ko mbiɗa haala wonko welani haali fof bonni foof bonni foof deƴƴi fof kadi yaadi fof kadi bonni foof no haalpulaar wiyata ni donc joni ko noon dernier moment dernier mot kele wo dernier mot noon konngol haalta sakkitor dernier mot ko haalde tan 10 millions mo mbiyata mi ñaami o mi ñaamani 10 millions 10 millions l'autorité walli en en keeɓi kalis c'était destiné à les activités 10 millions somi yaltinino 10 millions wiyama nan wiyete ko yode partagé la preuve ko nomin jeehi min mbaɗi le tourné min naat dans les régions min ngari galle farba ngom farba ngom itti 2 millions wi yomin da kañum wallidi min min dan mballito hirade yaltude min galle farba ngom ɓe mbimo yo kalis fecce finalement ɓe peccu kalis goto foof ko heeɓi diwani 40 000 mi anda 45 000 et l' argent mo farba ngari totti o natani junggam on itti avec un doyen koye junggo mum fawa nde yetti kadi ɓe mbi kam wonde ko ma kalis fecce mbimi goppen jaaden haqqillaji men hae liggey men ɓe cali nande ɗum mbimi ɗum noon caggal allah caggal mum gonmi no mbaɗɗon fof 10 millions nan ɗon mi memani les 2 millions farba ngom hokki mi feccani ko kamɓe pecce koye mabɓe 10 millions